assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe mi ofnan mi elanaki on hayruji ɗiɗi duniya be lahira. Mo moɗon fetir Abdulkadir Abubakar inchallah en gardi be vidéo kesol dow ko larani tindinoje application ji téléphone android je min gaɗa hande. Application je to en bolota mo heɓtanta en hedde kon lima tati mo hefti pat en jaha goo ɗiɗi tati wala mo hefti to abon kadi sa like inchallah en kosi application gotel nder application ji meɗen je téléphone android je social media. Application je toy wala mo heftino gona tiktok en waɗi vidéo ji ɗiɗi hako sali dow ko larani tiktok inchallah hande ma dow tiktok ngam hosinol kawal en waddanno vidéowol feere dow ko larani tiktok majum. Mbiɗo lara ɗo on vidéo meɗen ragare je min mi laari dedei ha ɗum ko hani on anda ha nder tiktok on andano mi andina on je min mi laari ha hoore mi hosinino kam kuje tati majum on. Vidéo tati on mi no waɗa mi waɗi vidéo ɗiɗi ɗo vidéo tatabol inchallah. Ngam majum en jaha mi holla en sirri majum ko bo mi wi'a en sirri majum min mi yiɗi mi holla en. Masalan a waɗa connexion maɗa ɗo tima an kam mi yiɗa vidéo ma juuta to ni tiktok yarete connexion ta laari vidéo ɗo ɗum waɗante lekki majum. Mi hollete lawol ngol a tokkotogal tiktok majum a yaha haɗa tiktok maɗa yarugo ma connexion ha téléphone maɗa. Ta waɗi connexion 1 giga to ɗon waɗi ñalɗe ɗiɗi to hande ta laari vidéo ɗo daga hande 1 giga waɗante ñalɗe 4 yago 5 inchallahu. Ngam majum en nasa nder vidéo majum bana ni amma hiddeko man abonné ɓiɗane vidéo ɗo like partage ani sobiraɓe moɗon bisalam. assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi silminake to moɗon bandiraɓe mi ofni on fu moɗon goto goto moɗon hayruji ɗuɗɗi. En mbino en gaɗan deuxiéme vidéo dow ko larani tiktok. yowa tiktok maɗa to yara connexion en mbino en waɗan vidéo dow ton to Allah mo yerdi en gaɗan vidéo majum bana en wolwino majum ni en pasita bo to Allah lamiɗo hoddiri yerdi ko mara haje be maɗa ni abonne ha chaine amin ɗo. Ta aboni ɓiɗɗane vidéo ɗo j'aime, ta ɓiɗɗi j'aime waɗanne vidéo majum partage la famille partage. Ok, sai wara nasta tiktok maɗa banni ngam heɓugo e mustana tiktok meɗen warta yarata connexion. Wara nasta nder tiktok maɗa bana ni. Je tiktok ɗon feere, je facebook ɗon feere, je youtube ɗon feere, je ko toy be toy ɗum ko je tefuɓe je muɗum. To je téléphone man sam bo kanjum bo ɗon amma kanjum ɗo ɗum wala nafuda sosai. Yowa en dilla kadi to a nasti nder tiktok ma bani a laran ha les alama hoore goɗɗo ɗo waɗi profil. To a nasti ha ton c'est bon ko hani a waɗa to ta nasti tiktok ma a waɗi recherche Abdulkadir war abonu kadi abonu be Abdulkadir. A aboni be amin ha youtube, abonu be amin ha facebook, abonu be amin ha tiktok, abonu be amin ha instagram. To a nasti sawara a lara toɓɓe tati ha dow didi ɗo sai a nasta ha ton. To a nasti ha ton a laran paramétre ha les ndar paramétre alama anda paramétre setting and privacy a nasta ha ton. A nasti ha ton shikenan no ɗume on hani a waɗa sai a jippo les be hakkilo sirri gotel mi yiɗi mi hollana amma mi yiɗi mi ɓesdana en bonus. To a laran data save ndaɗuma ɗo tawata jongo laru ɗo ara nasta ha ton. A nasti ha ton sai ara huɓa ɗo a huɓa ngel bani. To 1 giga ta wanno connexion 1 giga gal ha téléphone maɗa sensa 1 giga waɗante no ñalɗe ɗiɗi to mi inchallah ɗo waɗante ñalɗe ɗiɗi waɗante ñalɗe 4 to wigo double to ɗo on kadi inchallah sirri warande ha nder tiktok. Nda bonus meɗen je mokkanen jotta kam jemma to waɗi ayi jetta kana téléphone meɗen ɗon en ɗon lara ngel ɗon laaɓi dow blanc. Jemma to waɗi en andi blanc ɗo nawan gite en mari haje en larda ɗum ɗon ɓalejum na sai ta wari a jippini hore téléphone maɗa a wari a memi haɗɗo a activi ɗo man ba kai to ɗo man ɗo a tawan ɗum ɗo automatique a foti a waɗa ɗo man ɗo automatique no a waɗirta automatique majum mi haɓɓi waɗugo vidéo dow ton amma na hande. Ta nastini shikenan a wara a nastan nda haɗo ta nasti haɗo shikenan a wara a régla automatique majum. To a régli to je tiktok je min hollanen sai wara nasta ha display ha te display man nda ɗum display alama lewru ɗo a nasta ha ton. Ta nasta ton sai wara huɓa ɗo ta huɓini shikenan ɗum automatique. To jemma ma warta noir to nange bo ɗon blanc banni ɗo kanje tiktok. To a yiɗi nange wona nange be jemma ko nde be nde wona noir bo sai a huɓa mema dow je ɗo a yi'an nda ɗum warti ɗum noir. To ta yiɗi ɗum ɗon automatique bo sai a huɓa ɗo ta huɓi ɗon yi'an ɗum warti dow blanc go jotta ɗum warti dow blanc. Jemma to waɗi ni en laran ɗum warta noir fajira to waɗi bo warta blanc.
ɗo on bonus meɗen on kofnama on gettama on gelanama heroji ɗuɗɗi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko mara haje abone ne ha chaine Abdulkadiri ɗo je Fasaha TV gal YouTube ɗo. On keɓan videoji fere-fere to ko larani téléphone Android inchallah.